don kare ko dido precision ji mi falno wadde usbillahi samil alim minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbana 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an waj'alna lil muttaqina imama wa yakadu alladhina kafaru la yuzdiqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikru lil 'alamin وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد نصوم لو ديمانش 17 novembre 2024, il est présentement 20h passées de 55 minutes en temps universel, une heure de plus du côté des États-Unis d'Amérique, plus précisément dans l'État de New York. C'est plutôt une heure de plus du côté de la France. Vous m'excusez, j'ai une très longue journée, une très dure journée, très chargée. Donc, du côté de la France, c'est une heure de plus, donc 21h55, presque 22h. Du côté de l'Amérique du Nord, donc dans l'État de New York, c'est 5h de moins, donc vous comprenez que c'est encore la journée ici, et nous vous disons encore une fois la bienvenue sur cette page. Handedo areiko wende yitadem, unko konko yewtuno renkonkyo yido, la stratégie à adopter. Ko live jididi wende njokkondirde. Live made in Aranong on don wujutata in yo taiwani, yitito den y koko tauno harian ki mi futike la inande mi buta la inande endo, kon nung hanu de watu de enengadi. Yewten fi lagine, yewten kadi fi geopolitik mondialon, si yewten non fi etazini, be arpe do kesum paske gibi mwadi live angon hankin ko panik total, jama on fop. Ino noddu de be ingu reji mudun, wombe ben ka shelta ji walle me me yalta ka shelta do werne men, kame wana ta wome wana ya haisiko yon achi me wana ka kuri ji modon, haisika ka nerhulgo modon, achi me ya tonko no, walle me me yalta ka shelta ji do sinadun be arebe nanga mendo. Ngimpa niku ido na tola wani ko kre yingi, paske ino ule de inne ko tola wani kre yon ngimpa niku ido, na tola wani kre yon ngimpa niku ido, fes. Fino yon ando na tola wani ko kre yon panik don, hide ngaddu de do eksperre, taube ino andi fi afere, situation andube alhali on jodi be kadi etazini do be tawata do yide no gasa bodoji mabbe ka réseaux sociaux ji e yowtan e pula labungal pos andube mo ya system on kombo woni be kambe kondo woni system immigration on yowtirno de non o yantuma fi Canada on be do kadi be yowtan fi etazini on do plus particulièrement non arène non e be arbe ganin do les nouveaux américains rewru be ngaray lawongol Nicaragua dun do non kaka level dimmol dum wadoita kaka directement dimmo woni ko wado eten dun don donc on don non directe dimmo ko 17h am en New York do o fuddoto donc are ko woni 22h er lagine woni ko don o fuddoito wontirbe ben sengo Europe wale daano yodo jango ko lendi so ngi moy ke on daaru e on live donc mi hitina tina tobere meden ara nerden e yewtay fi ko hondu woni ko haano de wadude yewten non ko honno woni ballal kamo kala citoyen jo kala parce que alhamdulillah rabbil alamin en fop e yi en andi hande kadi senerde ko ndu woni ko eddi. Mi wada do non poson ka introduction do wondema yimbe adani la message yi wombe ka der di plateforme yi union mande njalo adani la do message yi be hollimi combien de fois direct an on hanki welibe be hollimi combien de fois ngoyo ngobe jogingo be ni wo hebe ka der plateforme yi ton ko kambe wobbe mabbe ay woni fuitinde ko woni der ton kon kombe kambe woni yaltinde ko woni der ton kon computer jama on be holli non wondema haray kon ko mi yewti don hari be taki fofango jibagol ko ndu woni ko mi yalta tammi wola do paske be fala ka woyo piro e gere wadu futa be fala ka yo yimbe be woni e huwondirde mum wobbe inni ko ka mabbe men gollata be wona be wiyede don hande do ko men kontro mabbe himbe den huli ko no me wawirta gollidude be do haram men perdali golle amen wobbe ko ka mabbe men jangi wobbe himbe den innitiri wobbe no innitiri men beyni dum do fo men jumindiri ba yalti a wawli hari no way wasiko
harinoi wasi ko dongal men ronda kon ko arda yewtuda don a rawtiri men paske ko dum tigi men fala yon andu ko mojo bunto so kunni yaltino wadde ko ko ne wadde justuma non o live do mi yewta en non kon dum woni strategy on kon no wawirten darforade dum do futa fo wona muradu wotru lagine fo wona muradu wotru paske o dela o projet do ko hen yew yaltintinen dum do on yagne baraon rado den senior de paske ko leggal gal tawno lamu yanungungun awi no ko gal leggal do woni ka beedo ari be futini gal fo be grefi gal be wadi non joni leggi gongi be faala tawde ara ko ngido be woni e wadude fi bonnugol na ko meden ko dum do wona taray tobere meden ara nerde tobere di merden en ara ka geopolitique yewten non justement ko ko tawata haray e porto bembe gollitiri CNRD do fi wata be perdu ko dum woni ko wiyete do fi ko rabbidi kon kambe occidentaux bembe walliti ke CNRD do maka tawata be fanka ni CNRD do kon wadi si tay fe on do ni CDA on hino deji o CDA o kon deji ne mo kon dum hanu de wadugol non do e mois de décembre fi o gouvernement ma dum fi o transition civile mo tawata on fop o yimbo doji mak on fop on yiido hande do gayni bendude jama on fop foti andi wonde ma CNRD ko radde tebe na innugol do wo ko glissement do calendrier na wiugol do ko glissement do chronogramme le plus simple au gouvernement ino joinede do kondu no woni haray ko mi autorisa do yewtugol ko cioppu seeda mi yewtinan taw fi on gouvernement mo tawata mi gaynaka taw jonnede e autorisation ji din fi yewtugol fi makko e kondu woni contour ji makko din e ko honno non kanyun kadi nguraamo do ngone se korde a la fois wombe ben ka communauté internationale kondu woni role mo be jouata on parce que yanki mi ka commentaire ji do wobbe no ina wondema koko wondo nge wadde do fo hingiri gigi wi ngi magara wi ngi sonko wi do fo kono wombe ben ka étranger woni wadde dum wombe be lagine hino deji ka tere hino deji wi c'est vrai tere ono deji kon dum non woni ka memminta tere ngo kon non kanyun kadi ara wurnitirte ngo tenen do kon dum woni be wombe fami nande o wondema réseaux sociaux ji din ko sonko wi tum di réseaux sociaux ji kon dum di habbora si di wadi ko di habbira kon onon kadi wombe be lagine kon woni ko habbora don ko dum do woni haray ko wonde yoppindirde don ka diveji en yawtay fi o sorti mo kanyum modi sori bari wadi mo tawata en fop en dari mo do yewtem fi makko kanyum kadi ko tawata ko nguren ko don nagasa wonde fuddorde yewtere meden de haray non en yetti Allah fota fota en jarmi mo taw don ko kanko woni ko walli en heedi tingol de jonde meden den jonde de tawata en turiki mo yo wadan en jonde den barkinande yo wadan en jonde den tejere yo wadu hakkile anden de udditano ko ko moni yewtude do haram yeggita yara mi duppali mi addana on dum do no buri e fewirde sabu mi do ardi hande do e piji buika hore di tawata hidi bubbondirde der ton di do non fosi di bubbondiri hay nokku ala kami wallini kami windi ka tawata mi janga e woni no wawi kami yeggita no wawi kami feggo en tori ke non Allah yo dandu dum do fu yo okoran king hakkile den dejere mi wawa yewtugol on konko tawata haray mi do ardi annu e modjo yewtugol on do sendo day modon o newna nam mi kanko mi yewti don kadi battina e modon no woni non ko mi yewti buy battini e modon o hawrindinam e sawaba on sawaba mum yewtata do mo tawata onon kadi o hawrindinam on ka sawaba ka jentita go yewtere anden nanande famande hutorane haray si dum do non wadi yettemo kanko Allah weltano dem mo jarne mo sabore kanko woni ko moji e meden enen ko wawden ko memmingol sabu on ballangal e polgangal kaka makko kanko i warata no woni non kanko woni wawdon sinadi do fo mer fawjude faljude fawnyade feggade ma fayude ma fayinede ko tawata no wawi wadde ande hare ko neddo on hare mi timma bay non hare hidon do non kadi ka wallindiren hare mi toriki on yo wallitola modda ka yewtere konko tawata mi yewti tawata hare no boyli fewnanela konko tawata mi yewti tawano lelli lelli tanela konko tawata hare faminaki fame sabu onon kadi ko derol modon wallindiren hala e maggol sinadi do fo anden seitane ko gando ko maudo kono ko bondo bof bay non ko bondo ko ko boni do bonniti manguma konko yete ko kikalajon konko yete ko mawdo bonniti kanyun kadi konko yete mo mari gandal jonno bay ko bondo mo wondi e kala ko boni kon kadi en toriki Allah mo yon tawdon kanko mo wayi hisinde mo wayi en dandude yo o dandu e bone makko kanko seitane yo rado makko jonde meden do no radorno mo kala materi makko o woddina mo e meden e kala konko nanguden e kala konko jokkuden harano woddinir non hakkunde funnange hirnange amin ya rabbal alamin hare yewtere den mi fala fuddorade de landa golon do lande lande didi mi jabo kanyun kadi lande didi dim landino on ka feddi landal aranangal ko hondu woni konko tawata haray ko hondu woni konko tawata haray mono o ko hombo woni on mo tawata seitane wawana mo goddum ko hombo on bo woni on mo tawata seitane e jinna e mbile
e nyanne e karmoko e kala kon ko yete no boni wawana mo goddum o landal ara nangalno de do yewta non mi fala kadi on addana cede modon wonde ma hi ko dum do woni cede on odo idi lintuda don fo tola di wawana mo hay hunde mi landito kadi fayin ko hombo woni on motawata jinna seitan karmoko nyanne bile gaina namu ay hunde kombo woni on dum do woni fuddo de yewtere meden den no wodi nun ko wadi simi landani en dum do paske ko dum do woni ko yewtete fi mum e der o live do ma dum ko wonde yewde kon finde mudum den bindere mudum den ko koko mi landi on do ko hombo woni kadi on motawata e der tagungun hino fakiti seitane ta yeddugo Allah e der ko Allah tagi kon fu ko hondu woni ngun tago fakiti ngu seitane ka yeddugo Allah wobbe ni le message wobbe ni la voix est très bonne 565 wobbe ni portojo mi fillito landangal no gasare ngal famaki moja ko hombo woni on motawata jinna seitane karmoko bile e nyanne wawana hay hunde jonno lankadi cede on konko wiado wobbe ni do le roi salomon mo fenata ko holordo Allah masha Allah ibrahima montana jallo inni ko holordo Allah ko reponse onno en ala jutinde yawter nen ko jaba wongolno joni non ono wi'atebe do ibrahima kon du woni cede modon be maketebe bendo kon to inde mabbe de woni be jabi ke do ko fawi do Allah ko holordo Allah ibrahima montana jallo kon du woni cede modon on kon ko wowul don don on motawata haray ko fawi do e Allah kon du woni cede modon wondem kala tawdo ino wondi no fawi e Allah hunde goddo haray wawanamo jinna wawanamo goddum seitani wawanamo goddum bile wawanamo goddum karma ko wawanamo goddum jande hunde e ko wiyete no boni kon e hore ka leydi do wawanamo goddum dun don jabama e fekkere landal immanga ko hombo woni on fekkitido Allah fekkitido kan seitane ka yeddugol on tawdo o yeddi Allah ha o fekkintini o fekkiti seitane o wadi kon ko tawata seitane tigi wadali kombo woni on pare ko din do mi fala yo jonnando j'étais premier à répondre à ta première question ok makka madina hari yewti inni wo ko on holordo Allah effectivement joni non ko cede on ko mi woni wolde do ko mi hottaaki mi fala yon addana cede on cede mo tawata ko aya alqur'ana mo tawata ko Allah woni ko yewti en dun don jonni en kanyun kadi cede on fawi do e Allah hunde goddo wawana mo goddo parce que ko seitane ene teno buri marde dole e hore meden on non seitane tigi Allah wi on don wawa on wondudo e dun don on goddo wawana mo goddo. Il y a personne sur cette terre que ces jars de mauvais sorts ne peuvent pas atteindre. Même Mohammed et paix salut sur lui n'a pas été épargné. Ko justement non be wete be Ousmane Diallo do koko be jabi do ko tipugol non e ko tawate siya addali aya Qur'an on jama o wawata famu de wonde ma konko wola don ko gonga ko authentique ko Allah tigi woni ko tipini dun don ka der Al-Qur'an. Wonde ma o neddo do tawdo ino fawi e Allah di do fo wawana mo goddum. Joni non iden andi karma ko e bile waduno goddum e hewre nelado kono eske be wawuno konko be fokkintini konko on niyanse don mi yeto en aya wangal hay sitay no gasa ko approximatif ba dawus billahi minash shaitani rajim laisa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun ko aya onno laisa lahu sultanun kanko shaitani o ala hujja ala alladhina hore ben amanu gomdimbe Allah wa ala rabbihim tawakkali ko hore jomi mabbe yata wakkaluna woni ko be fawi ko Allah woni ko tippini o ayi don wa wonde ara ayi on mi faljimo ka jangugol mako kono ko aya alqur'ana himo wowli don non ko hombe woni bembe o wawi sultani e mum himo wowli don ko hombe woni bembe tawata himo wawi wadude ko dun e hore mabbe fo hino jokkondiri don karay ko dun do woni jaba wongol e ngallandal non landal dimmal ngal
wobe ni do fugumba bari hasbunallahu wa ni'mal wakil. Effectivement kono on hasbunallahu wa ni'mal wakil wa man yatawakkal 'ala allahi fa huwa hasbuhu. Justement kono ay on tigiti laysa lahu sultanun kanko shaytani wala huji 'ala alladhina hore men amanu gomdim be Allah. Donc base on dajere nen ko gomdi gongo ko mi fala nono ye yaltim bay min ni dajere nen ko mune yewtude o live do ko do woni ka fokki torta ko konko tawata kon gomdi nangal woni kala woni kanyum si a gomdina hay lekki sa jornama ki ka docteur docteur on o yeta ki ma o yeti ki ma ki do ko lekki a wadali ka hakkile ma ko lekki ki wawata ma nafude ay hunde non jibril bon talib so wi ko suratul hijri suratul hijri woni ko don do woni hare be jarnama be weltanama justement on mo tawata hare ko yewdo wadi geddi din ha feintini seitani ko neddo on sifa ammi e sifa mada an woni wadudo in geddi feitimo kanko tigi seitani fi honnum parce que seitani hore ko yeddi alla ko fu kanko yennali alla wo be ni ko shirk ko yeddudo ko on yawdo yenni alla ko yennudo alla wadi geddi ha feiti kanyon seitani yeddugol Allah ngol non ni wodi noneji buy no goddo yeddi no goddo yennirta Allah hala kan digi ka dolni kam hika tiidi hay wolugol taw yugol goddo yenni Allah kanko non seitani e yeddugol makko yewti dugol makko e Allah o yewti done Allah e teddugal bay hay landagol makko de dole de woni hebude hore meden e wonugol makko ha nyande immitoyte den si o ware ko ko tori Allah kono ko mangu Allah ngun woni ko barori no wonir nonon mbilebe firawna ben kanyun kadi ko mangu makko ngun kanko firawna wonno ko be fewtuno e mudum fiyo be hebu kambe kadi dole den ko be innuno wabi izzati firawna ko be innuno sabu mangu mara ngun am firawna wonde ma me wada hunde kadi me wada hunde kari aw kanko kadi seitane ko innuno ko ko sabu mangu makko ngun Allah ko justement non be wiyete be Usman Diallo do yobe andu ko Allah wi kon ka deftere makko wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah be wawata lurrude goddo kambe bilebe ben kambe bombe be wombe golidude seitanuji din sina kanko Allah tawa o hoddiri hoddirgol makko gol non ko sifa kon ko tawno fi enen yutirobe be bawo nelado yen andu ko hebi nelado don enen kadi en hisata ko dum Allah wadiri gal dambugal don o wudditiri gal ko fiyen holo gomdine wonde ma hihi mbile karmoko e nyanne e jinna dido fu di wodi kono on fawido yalla paske bay nelado be nawni ko Allah be fewtuno be tori no tawir non annabi ibrahim kanyun kadi ko wi Allahu rabbi wa idha maritu fa huwa yashfin dido fu kondu wadi simi fokkitrani en dido o wodi ben contactu bela inni mitola hakunde ma yalla an ko de dune wonda e sutade an arunko ka gerda e mun sina jalunke an arunko ka gerda e mun hida gerdi e mawbe futa be ngay a gayni dali e mabbe don kadi a memmini kanyun kadi jalunke be ben ene an a habi horema ene an de tajale do fu an a hulali de do fu an anda ko inete ko dangu balu a memmini be do fu a memmini yimbe jikiriji ben a memmini yimbe jalambe be do fu a memmini be de wotere hida wadde kipirongo he men hulanima de koko wadda do har meden supportude mon kono men fuddi kama hulan degre men hulanima men mapike sabu koko men men dado fo ino tidi de dun no hulbini himbe de yiduma ko du wadi simede yewtude ma don do meden hulamma meden mapanima gerdo e senerde parce que ben non ko pinkaje jogi ko sibe yima sibe wawoma wadde goddum be do non ka wonda woybe wawoma hewtude de tola he wattu ila di debaji fejjudi ka der platform ji amen do di holbini fotoji ma jindi der ga di fotoji ma jindudi der do be kambani ma dei be wi be wadete hunde kaari be wadete hunde kaari be wadete dun do dun do dun do dun do okay minani dun don fo mi weltori kadi ko mapani do lankon minani mi weltori mi andi hidon hulani kono hande ande do mi do hulani on tonin ka hulando lando fi on do mi do hulani on onon ko paske hanjoni on andali tanamo wondo don e mudun on hido wondi e makko onon tiki paske kondo woni tanamo wondo don e mun ko tawata e don hulion o yali hanjoni wonde makko on fawete do e mun goto motawa tafawido e makko kanyun haray no wonde ko wondete kon fu hidon fala accitude o do hulon mo neddo mo Allah tagi on hidon susu de Allah
Taon onko kanko enfo hano den hulude. Hulong ommo tawata ko ondong Allah tagi wawdo wa maa. Milandori yon Allah. Nyande annabi Ibrahima, nami annabi ajobu yi. Nami nelado. Nami wali yujo. Ko minneko sempe. Kono iten andi e wiko ndi Al-Qur'anare wonten gollitirde. Ko sunnaji nelado din kadi wonten e gollitirde. E winde Al-Qur'anare ko dabbeten ko fopino e mayre. Si tay annabi Isa miracle ji makko din ko wonne ma o nyawndayno nawnobe. O wuntina wumube. O immina bofobe. O wurnita e mawbe kanko ko di miracle ji do o jogino. Sa yewti die chrétien joko inatama kondu woni miracle mo nelado Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadi on sedintingol wodde ma ko nelado din debaji di wodi hakkunde chrétien be e musulman be si ari hewti don wobbe jibo kondu men jaboto be chrétien be paske ko non woni annabi isa o jibina ma o ala baba ko nene tun o jogi si tay alanda mangallandal do akalike a jibike ko jaboto da c'est paske andali mo edina madaka paske kan der alquran Allah no jonnuma o réponse ko ndu yetoto da on innudo wonde ma miracle annabi isa on o jibina ma wala baba e par conséquent a o baba ma ko ko Allah a o sitay ko no yaru den jak a o annabi isa ko minnira wa goddo go kanyun kadi o tawata on don non kanyun ala nene ala baba ko woni ko baba adama ko dum woni si Allah andini en kala landido ma dun non jonnumo misangal andinamo si tay kanko mo mawni ni goddo tawdo nene makko ko pandike sifa maada ko baba makko woni yaka landimo ko onto woni nene baba annabi adama bayi mo andi fi adama on don kan si tay wi awa wondema odo miracle makko ko paske o ala baba mo mari nene odo anun kanyun ala nene ala baba miracle on don ngare ko hondum arten non joni lenado medem Muhammad sallallahu alaihi wasallam miracle makko ko nde alquranare makko nde alquranare de tawata go taw o windali nde o jangali ne a hollata mo kandel alquran ton konko wuri don yo jangi o wawa ma jangande kono ko woni e der mayre kon fu ko ka salama ko riwi o yeti wobbe go be windi o windali o jangali yete lan hande do mo andu don ka hore windere do innete do ko autodidacte tawdo o janga kono mo walliti den deftere nde tawata o jodo to janga na made fuddode mayre halanode mayre ndara ko windi ton ko taway nokko faljali o jangale a hollata ma kon ko janga e mana ara no wayo bundo hunjotodo kon ko tawata si a holli mo ka deftere ton wanda kono ko na wolede kon foy mo jentiti ngal gandal do ndi bawdi do ko bun on tun jonna dun don paske kanko ko gite be meha bernde den udita hakkile de yubbindira dun do tay ko woluda wosi nati ka nur no marade makko o do non kanyu harna bundo ina pa hojo ko nanowo yio sifamada go dimmel mudum o tawo do ko hunan binnejo o janga o wuri dali e nene makko o wuri dali e baba makko sakko hara ko beedo yetimo ko feddino o yetoto makko feddino o wolana makko woni e der defte feddino den fop ndara den defte ndara ko woli kon tawa fop hino feppondiri e mudum dun do na miracle ni o ha dali e don ko innete ko no wa wonde o jodi ke bay ko paykum o jandi hakkunde mawbe o nani be mawbe do hino yewta o manditi ke dun do kono o do o jodi o yeti en ko waduno ado mawbe makko par example theory do big bang o wolante fi o theory do big bang do ko tawata ko scientific be ben aro e ganyin do woli kon do wonno on theory do big bang na dei sai makko dun anda ko duubi yeso ando ya wondema kon ko wowli don hi hari wa ino ado innede taw jama on wada maka hore leydi bibi dun do na miracle ni konno kum pay kun do wawiri andirde dum konno suka do wawiri andirde dum tammel mudum miracle den deftere dum o yewti en kanyum kadi ko woni ka lewru wonne ma ndu lewru do ndu feeri ka tawata ko de astronaut be be yawino hewto e ka hore felloton be tay cratère ino wado e ka lewru ton on cratère mo tawata na camescope ji mabbe di waybe hollude kon ko woni ton feundo on tumale hari hay luppe be ala sakko be inay be wayide ko woni ka lewru dun do kadi na miracle ni miracle ma kon ka nyun kadi koko tayi kon o jodi o yewti en ko fejjo ita lahara dun da fosi ko adna woni wadde o yeti en kon dun wado ita lahara e der kon ko yeti en ko wado ita lahara o andino en wonde ma nato be ben ka yite noddo e wonbe ben ka aljanna
ma wombe ben ka aljanna lando wi ami ali kari ko onto on woni on tuma o telephone o not down so noddi on ka woni ton kango mo aljanna o wawa yidi o wondo ka yite fewno be yimbe saha baabe yete tino dum hari on tuma internet ala hari on tuma whatsapp ala hari on tuma telegram ala hari telephone hay e ala katawa tadawa joda de nokure yia goddo har ko leedi go woni yia mbadi mako yia alhali mako ko ni alquranari yewti en dun do fewndo on tuma hari di invention jido di wadali be wonono be yetede on tuma be gondirino paske be holi ko alla woni ko tippini dun do kono taybe anda kon ko be ona yewtede don himmino way wa hande do ka wona wiyede don wajaa rabbuka wal malaku safan safa aro ye jomi mada kanko e malaika ben hare be safini safaji safaji hiden andi konno alla ardiroita en anda kono eden gondini wondema o aro ye awa ko nunka nyunga dinde alquranare do o miracle mayre dun do fo kon dun tola fala on yetade ko piji tati aranon e majji ngal aywal ngal mi yeti enda wonde masiko ya wa wonde ommo goddo wawanta goddo gogo taw a wonda e gomdi nangal e kanko alla gomdi na kanyun kadi deftere makko de gomdi na kanyun kadi malaika be makko be gomdi na kanyun kadi nelabe makko be gomdi na kanyun kadi koddorie on bonudo e moddidon hebete dun do non na goddo woni sombo mudun na dole ma dandayma na hakkil ma wallayma ko kanko alla goto ko do jogi dun do go ko mi fala kadi yen andu fahinka gomdinal gomdinen non kanyun kadi wonde ma go cippiro do bay ko alla holorden na yen sikko ko joyre meden den dandata en ko yen fewtu bone on tippire mo no woni non ko kanko alla holorden ande tankeede wondi e makko kanko alla en folay dun do kanyun kadi ko yen gomdin tammel mudun ka gomdi gongol ko en andu ko be wonden pirude be woni e bone on ko ene woni e gonga on bayinon ko kambe woni e bone on na yen hulu dartagol bone on paske ko alla yamiri en woni wajibi meden dartanagol gonga on darto fenande ne ido gomdi ne le tati hiden hani wondude e majji jogitoro den dun do ko soppundu aranun dun e konko alla wi don wondema kanko seitane o ala hujja o ala dole o ala mbawdi e hore ben tawbe heno gomdini jomi mabbe are non e dimmun dun koko tawata kon kanyun kadi da fawi e makko kanko alla kono non woni fawgol e makko kanko alla ko tumata yi ko satti bili wo mbudi yaltali hasabudi mbudi do wadi ya yoto e koddori mo alla wadu maon e mun e alhali mudun on bay mbudi yalti ya jabaadi mbudi do yoto da e konko tawata kon arsike ma don hadi alla sendino mo go immel mudun gol fawgol e makko kanko alla ko ya anditu hida wada e position ko alma mijo ko chef de quartier ko wonda wo ka wonda kono ko alla woni ko lammi ma don na o do si satti bili ha o posto do wakilo sacrifugol o posto be itama paske da fewti be yeti be gonga on idi ya wonu e den nokkure de tawata jango a landi toyte gondun joddino ma don nyaawuda de nyaawore de tawata na gonga andi a fawaki alla bayi si da fawino e alla a andai wonde ma ko alla woni ko joddimma don no woniri non ko kanko alla woni ko joddini on joddindo ma don kanko non alla ala joddindo mo ka woni don ala follino mo ka woni don laamu makko ngu ngo follata sida gomdini non dun don holi a hulata wadugol ko ben kanyum bilebe fir'auna ben fewtuno mo kanko fir'auna enni men gomdini alla on alla tawdo ko on woni allajo annabi musa on e annabi haruna hebe renuno lesibe wadino dun don few fir'auna warayno be kono be wakkili fawagol e makko kanko alla be wi hondum ko wawda ko wargol men aduna do kono lahara na do eta me yite o menasi be le o wi mi takkita on kuntoi kuntoi fiyo jama on fo jangu e modo annon tawdo do ko aade jodina hande do mo tawata ida suini rede mbudi hande do mo tawata ida hulbini rede kaso na dei warede wonada hulbini rede ko wonne masi a dartike lamungum men nade de kaso men sokoye hida huli ittegol o here e ngure mada den hida huli ittegol o jahu mada anga anda wonde ma hakkunde mada e maidi den hino batondiri buri hakkunde mada e piji din fo anga anda ida wai wala de bimbi ko fure ma wona immino yede ko ittatama e lamu ko ittatama e beingure ma urali nde maide sendonde do ko hombo no jogi nde maide don
ko kanyum mama di dumbuya ko kanyum amara ko kanyum hombo e hombo ko alla jogi dun don nyande don o hoddiri wo sida faala haray da jodduno e makko kanko mama di da wadde discours ko don alla tamata ma wonki ki ruho ma don hota ka makko mafhum misikana ni dun dogo mi fillitanoma nana moya anta o don hande do hida hulani mi min tola ma hida huli bembe tola woni e piridu den mo paske hida huli maide den dem maide sida fala a wona e der sudu e hoggo go tawata ino suma goddo wata hewtude ton kayre de tawoyte der ton de sutama o donon immino wonde do so immini awata yiltade mama jino no wa imminde goddo yo yahane on ara ronka ma yude on ara ronka wa wande magoddo kono kanko alla si o fala magoddo o wi ay tun kun faya kun wa rai wadi dun do fo gondo mi fala ma yata di an on musido jodi do surtout la guine hande do yidon hulmini rede piji dan itawata kono do woni dim mun dum e yewtere den fingol dartagol wonde makaso jino uddita sami mini kebe soko ite joni annabi yusuf ko dubi jelude wanno kander kaso kono ngon kaso bayo yaltingo kon dun de o hebuno hida hulbini rede annabe te wareda e annabi ibrahima na yite nge tawata goddo wawata no batede mu batade mu dun wonno ko hubbano be ferano ki mo ender nge yite kono ko hombo finalman mayno nge yite ko nene goto makko ma baba goto jo makko do antuka bandirawo makko go tawno do kanyum harno wondi e bombe ben ko on do yawno kanyum ti sunno e hore mudum na kanko annabi ibrahima o sumano few o wurno hanyande allah hoddirno ko denyande woni kanko kadi ubugo lajal makko ko denyande lajal makko wono be wawana no mo few shida huli kidnap gol la huli arane gol ka suudu maada nalaado meden muhammad sallallahu alaihi wasallam de nyande heferbe ben desidino algol tawbe ka suudu nanga be warabe na yeso mabbe don be yaltuno tippingol suratu yasin de ko ndun de dun do foko mi fala ma yetade ayo tike e yowete don a fawi ke merende ko dum wadi sida mari de tampere do fo ko dum wadi sida huli hanjoni imma gol dartano hakke maada on onon hakke maada hewtino ga immano da mo musiddo paske alla yubbindira e piji din fo so wada di e pi de misal ndaren fewndo do ni al hali mo menen me woni e mudo ko iver woni e natude iver mo tawata on o arata o juha jama on tun waren o nati do yo iver on hewtu sa ari a yi ledde den hara hidi heccidi de ledde heccidude do de wilitu koko de wiliti do heccida hasikke nun do yorata ya ha koko heccidun do fuddo daidude daida ha kaaki din hande kadi di watta samude hendu ara fero dun do sinezo non fuddo kono koko mi yewti do ina der balde tati warata hunde kaya e dun do kadi diwata duma wada fi hunnu kono alla wadiri ko non o wadiri piji din fopu o wadata di wupnde wotere o nabiraydi kanko doyi no woni non o hawja e pi de misal fayin e de ledde do yetten fewndo ledde den tawata don ko ete on ete mo tawata ledde den hide heccidi hide mari kaaki hide duwa hidon andi nezon si tipike fewndo di kaaki woni e hore ledde den ledde den chaldi mudun tedday si chaldi din teddi helay si heli yana e filji din filji don tayay kuran alla ino andi dun don demo tippina nezon hara yo prepari de ledde do fiyo tawnde no nezon tippo yana ta e hore kakol yana ta e hore kudum yana woni ka leedi de ledde do de borto chonki majje paske chonki de ledde do ko di kaaki alla non himo wadi o processus do o diwinirta si yawo e kadi haade de yori nezon tipike majje ha sikki de mai kullo e kadi hari no wodi wonno ko nyaamu de ledde wano pide misal menen do meden mari de sarije meden mari ko ko wayo jawe harayno mari galaade si woni ete haray bandu majje ngino fungiti si ibero nati wai wasidi porta di chonchi mudun di borno hande kadi lebi daneji tawa sa yi hino nandi e nezo
dun do kadi wadata wupunde wotere de do kanyun kadi chonchi maji on sanzira woni dui ha hewta dun do fu ko Allah wadiri ni o wadi kadi jemma on o wadi nyalorma on o do kadi jemma o ara wonu yande meden wup wasi ko iwonde o do kanyun kadi o fuddoto nangen tipporo dui wa wondo dui tude wiki lampu dui toro non dui ha jemma on nata hande kadi ara fus e rena sina sitay lewru no wodi bimbi on kadi ndeno ara ko wano non kanyun kadi dun do fo ko ndumi fala ma yetade hande do iden yide fonctionnement politico kono alhaliji di woni sansirde wonnobe hankin ka opposition hino hammude ka mouvance wonnobe hankin ka mouvance hande do no ka opposition an o musiddo do tawdo on ayi asiki koko fokkiti do ko wondema ngoci pirdo hande kadi goddo gaynatango ma dum beedo be gayni folude Allah wadai o alhali do ha sikka hande kadi gal leggal yorno gal do gal wilitata few Allah non wadu gal leggal do kanyun kadi se nezo on tippike ndiyam fuddo sajude dan ndiyam do wurnita de ledde do de letti do de fuddo wilitude si de wiliti ya haade heccida ko koko heccidi do kadi wattoita kanyun kadi gotum dum continue awangula hamu do kanyun kadi no lamuji luttudi yanir nonu ko dun kadi Allah woni e prepareude do kono o geraita woni fu o sogga bombe ben fu ha be wontiro e batowal gotangal o sogga kadi moddu ben fu ha wadirabe kambe kadi e suudu wotruno kontu manon o addata halaku e makko kontu manon o tippinta muide makko de fewno non ka wonde nonu ko un periodo de transition do wonde en nebi fewtude Allah toromo Allah fabume Allah wallume Allah sortume en de tampere do kono mo andi bombe ino e der meden mo andi moddube kadi ino e der mabbe do no yo sendindir dido bondan dan e moddudan dan labudan dan e tunudan dan ko do wobbe be tawata berde mudun no wadani didi nafi gibe ben sikkube ben hande kadi joni be wayal tintinde yeso mabbe paske be wonno e suudade ben no wadana golle be sikki hande kadi be do gayni hande kadi be wawi yaltitude be do ko ma yaltina holla yeso mabbe gon geece mabbe din ko ma yaltitana en be suudanaaki Allah goy Allah kanyun no andi be fu kono ko ma holla en be enen kadi yiembe anden ko kaari awade balde do on yi ay ben tawobe ben be yaltay fu be ya be tawto ya ben bombe ben fi yen andu jako be do sakino en hadi Allah jabinana en duaji meden ni si en fandi wata ma pingon few Allah fandu be men ko wadi be ko der seeda be men ko dum wadi se o wi wa qalilun minhum al ulama wa qalilun minhum al muttaqun kala ko ni yuridin ka qalilun woni ka seeda be woni dun do foko ndo mi fala en yetade paske sa yo nangi en do invite be meden be ngi de ngani be jettude dan quelques 29 minutes min dabban en do yewtere den go mi andina ma an wondo e darude lan on do bawti mi yetade en di arani din do ka gomdinal ka fawagol e Alla e ka fewtu gol ma an taw do berne ma fuddi lode sikka wondema senere de gayni folo de jamaa senere de fola li jamaa senere de poda woni bembe tawata ko kambe mabbe fo woni e yolo dade no woni no firawna bay Allah fuddike doginde kanyum bani israila wondude kanyum annabi musa e annabi haruna firawna no wawno yide annabe be fokkiti accitu bebe yaha kono tay ko ma wutira bawo be o jokka be o jokkiti be ha o yi ndiyan dan feeri be do be yollike himo andi le ina mbile yagal be wadi be do foli no mbile be makko be o andi koko be jogi do nda mbile o siko marno do hakki mo wawno yiltade dom kono Allah hoddiri jojjino e hore makko wonde makko o lojjetedo jojjino e hore makko wonde makko halketedo jojjino e hore makko wonde ma o gomdinta an konno falada senere de do jojji e hore mabbe wonde ma koko be yido ko fop kambe tigi be yi be jodi ke be ndari o procès de 28 septembre be yi ko hebuno daddis be yi ko hebuno CNDD dun do wawali be hollude gite den ene hida sikka senere de maru gite buri kanyum firawna tawno don himo marno bilebe mo marno conseil be mo marno ben tawno be wattaino mo e fere be wattobe mo e fere do fo wawali yugol yanugol makko ngol
an asiko ko mama di mari ben conseiller o mo yeto be wonde ma koko wonda yaltinde do l'école be wonda yaddude sori be fiyo di videoji do hew me yi yimbe men sikka wonde ma jabbama be wonbe arde wadana mo contrat di wi'a julide carrière do anike ma salko be kari be do anike ma patriarche be kari be tawtima rewbe be wi ko dun do worbe be wi ko dun do soferbe be wi ko dun do mécanicien be wi ko dun do fonctionnaire be fo wi ka dun do eni an asiko koko tawata kon fir'auna wawali yugo yanugol makko kanko numurudo wawali yugo yanugol makko be do fo dasika ko kanyum mamadi dumbo ya hebata den gite yugol alla yeti noke wondema hina gite den kayasi do wumata ko wumata ko gite wonde den ka der bernde e do non gite makko huccama taw wata yide gite itiamin den kanyum kadi huccama wodo kadi wawata yide an asika hara nandi de gite be do wawa yide be yata kono ayo gite maada den uddito ndara anda ko sinyi jini ko alama jini di alla wama addande an e min ye yiw ande wonde ma unoto do wonkitata si satirima do non paske ayo tike alla sikki be do be foli ka yimbe annabi musa ben arno a be indiyan dan be yano bawo fe yotago be ni inna la mudrakun Musa en hewti tete few en wawata fejjude yeso wombe bawo bengino arde ille ko gonga mako ko gonga mabbe e hino ndiyam dan be ala batu e hino be eno arde bawo be jentiti hito pucci mabbe di hibe reni cholla wingi ko ne imma de kado sibe inni inna la mudrakuna eske be feni be fenali ko woni yeso mabbe ko be yi Donc mi fela on hande wonbe wiide ben do radio danninama leader be radama kala ko inete contestation danninama ko gonga en ari ka yimbe annabi Musa ben fewnduduno don e Firauna kondun non sendi ben gomdimbe be gomdina ben kanko annabi Musa bay gomdinal no tabiti e makko wi kala c'est vrai il est reine ino ndiyam dan ino be kono owe kala e wona mudrakun en hewti tatake en nange take en natte take en ware take ko dum woni on kala makko beni mo Musa honno woni di kala ma don do hino ndiyan dan hino beya o inni inna ma'iya rabbi inna ma'iya rabbi hino wondi e an Allah si tay onon on hola ki do wondi e Allah mimmi do felliti o innali inna ma'ana rabbuna ko inni inna ma'iya rabbi Ming mo hikini yeso mon on do si onon on felditaale han joni ko Allah do wi me ha hewtuden do han joni don felude han joni don jokki wonde ma fir'auna waway en dolnu dolude wonde ma han joni do wadi hore modon wonde ma bebe foli en kala ko fenande na gonga mon non on falji ko wadi non inna ma ya rabbi himido wondi e joomi an fodata lan ko foddi mikon o firta Jomi angino wawi ko be wawata jenti to den jomi an yi joni ko yeto to lankon kondum alla innimo fadribi bi asaka albahara tapir legal ma dangal ndiyan dan fiya memmin sabu on sabu mo memminta motawata mi do wawno min tigi ferude ndiyan dan rewon fejjon ma mi wayo rewe hore dan ndiyan no annabi isa rewirno non kanyun gadi ndiyan seppon ara on lo yaki kono ko mami gollina o mi seppidi on o jemma do fu e hore ngojo e hore kulol e hore ronkere goddo no fala danade inna mo ontuma yo immo yalta e suudu makko goddo no fala fotade wiyamo yo ettu cawlo e makko rondo ngol kulol do e nge hege o ronkere do fu alla inna annabi Musa tappu ndiyan dan annabi Musa wi ali alla seppini men jemma yele modi wadam men ko tayno hoyi kom men fejja o wadi ko Allah wi mako o yetti tuggo dudum o tappi ndiyan dan dan feeri be fop be rewi do be fejjoyi o tarika do yonali ma musiddo o issa do yonali mako findina ma ki hakkil andina ma onon joodi be lagine wombe wiide men do réseaux sociaux ji din no hubbi ko dun don gaynoton ka teren do hunde ala be do be gayni fodude men wota on sonju men acce men wurida e be do an andali dun do e der gandal maada ngal yali bawdi Allah ndin dun do yonali ma fi ayya andu wonde ma da hani immanade hakke maada on c'est vrai yimbe warama duubi
gibi 58 ha hande do ni ko dubi chapande jeego jeego yimbe no warede ko gonga kono et andi bani israila en be wara dubi chapande nay be noddi alla dubi chapande nay be addana annabaajo dubi chapande nay si be waawi yaltude calculi din chapande nay do labita diko jelu non dubi temedere en nogay yimbe hino e sonja chapande nay be sonjede chapande nay be toraade alla addam men ko yaltina men de on ari chapande nay himo wattude be fere temedere en nogay temedere e nogay angida wullirde do feccere on temedere e nogay paske ko 66 dinka di 66 naadi fo wonno da e tampere musiddo e der din 66 o moyen a hebi 20 ans e majji ko tawataari da e buttu musiddo be do non kambe be calculi 40 ans on de 1985 a 2005 ko 40 ans exactement hibe habbi o 40 ans do kadi be yiltitete kanyun kadi e ngey yite buri ngenge wonnuno da be ara kadi be joddina kadi ngullaamu alkadara siba ngungu be waduno jonnun kalkili hore mana andita be do yimbe fiyo be waaw yaltude dum do yettibe duubi temedere nogay be do kanyun wadi duubi chapande nay be faala ma yiltitude ka tawata dum anga hebali buttu tigi tigi anga jabi dum do musiddo aw konno mi fala ma yetade jabe nanon ko me woni on e yetade kon andom ay tul live jidin ko wondi en de fuddorade ko alla wattu men e fere hawrindinan e sawaba hawnaaki yo taw ko ko momma yewtude do bay mi winda mi wallina sakko ko do mi ne wudde wonde ma goddu rewa woni ay yewtama an hara non on nani rali la wawiugol o wadi hore makko annabaji o wadi hore makko wali o wadi hore makko nelado o oy mi inni on ka fuddode simi hawriti e sawaba on ande ko alla woni ka mojji an hina ganda lan hina mbawdi an simi falji non watte e hore an bay ko mi neddo mi fala musiddo ya jabu e der e balde wonde arde do yewtere woda ene me yeti ma ko wadata sengo international on akide men e mudo men gollay sengo nationalum hebile fi konko woni arde do sengo internationalum o yei ko me wadata kon andi ton non udditi gol makka na yimbe makka ben udditi makka ko yimbe madina ben arno udditi makka bay makka non sofi wobbe doguno hammi madina wobbe dogi hammiri tellen ka wiyete sami wobbe dogiri hammiri ka wiyete echopi ko dum woni sakita mo kala hammiri ka hammirta don ballal alla ngal ngal ara kaka yasi ngal iurata ngal ara no woniri non kanko kaka yasi o woniri naka nder o woniri hala kuye on nonde mo ara haray bombe ben fo wontiri e lana wota kan moddu ben fo kanyun kadi nyofo yike sudu woturunu de yimbe annabi lutu ben halkete non malaika ben iuno ka yasi ardi e ballangal rewi ka annabi ibrahima yeti mo ko addi be kon be fejji be yeeka makko kanko annabi lutu be yeti ben don kanyun kadi ko addi be kon be yeti no monon be inni hebilo ko neba torede kon ko neba da jalkitede kon ko wona do kon wi e de wonde mana gonga shi ko gonga ya addu men addi kono bay tu yana woni e sare ding onon non on bonna hara yalti do e be ngore maada ding mi wada do non pozum kumpozum ko mi fala yen sendi der kondu woni be ngore ko hombo woni siddo ma na on motawata on muini endo wotoro na on motawata on podi ware wotere na on motawata on hodi sudu wotoro na on motawata on kafi galle na on motawata onon hodo woto ngo ko dum wadi si allahu bayo immini sayyidina jibril e bembe be wonduno don be arno be inni inna munajjuka wa ahlaka illa mra'ataka men dandete an e bengu maada den fop sina bengu maada donc en andija ka on non o tawaka e der bengure makko den sabo kanko o wonti di e beda kono alla ka subtilite makko ka nyenjal makko ka yewtuno ton bay o yi am o yi yimbe annabi lutu ben illa ala lutin inna munajjuhum men halkay fu sina yimbe annabi lutu ben don non men dandaybe
no tawa nole e be yimbe annabi lutu be tawa tahinasi be makko ko yimbe hodongo kono baytumbe noti ke noddango makko be wonti hande kadi yimbe makko be wonti hande kadi sibbe makko sabu ka nota gol mabbe o mo tawata ko beyngu makko tawata ko nene bibbe makko baytum o jabali notade hande kadi o yalti e ben sibbe makko ko du wadi hankin simi inni mi ala sibdo ya galengo cippiro do senerde sai atawto yibe siko anena siko ababa siko akotan siko abengwa siko abiddo siko ajaja hande kadi en sedi wonugol sibbe sabu ayi atawti bombe ben mi falano ankadi ya ettu ngu jikkudo anda kala o musido ma noti do dekre tawto ilamungu ma wallindire mabbe ay sika rezo sosio jido o ewi wonugo sido mada antuka sida tawti kipirongo kala o maudo noti do noddango mabbe ko labi wadane be propagande o do o wona pullo o wona soso o wona maninka o wona jalunke o wona gberse hande kadi o do o iwti wonde sido mada kala non darta ni do ngocci piro do woni ko RPG o wonno woni ko IFR o wonno woni ko forestejo woni ko maninkajo woni ko soso woni ko woni wo o do hande kadi o wonti e sengo woto go si hala kuye on ari onon do on dai beda be naji mi fala dun do ya wadu kadi ka salamada jogi to da o akida do anda ngocci piro do hewti hande kadi ka sending kala on subi do ko subi kon ko haju makko en dola tamo yo o yahu kono ene wata en jokku mo dei si en jokki mo ko arata kon si ari enen kadi en hebay gebal meden gal haray ko do won me darade fay ko mami wadal wagu ton do heewi mi preparano kanyun kadi haray invite jo meden on kala fala do humpitade do fi affaire geo strategie on mi wiri non o yafoto haray mi natira yeso mi detayata fo ko mi fala tu yon andu communauté internationale même minan to kanyun kadi CNRD be nelila yomi yeto onon population be arata ende nokkure tawnde ko dejjunde be arata be wallito en kambe CNRD ko yeti be kon ko dumbe woni yide ka tereng CNRD wiibe be subama CNRD wiibe en jabibe CNRD wiibe population on fo hino bawo mabbe kambe kayasi be tawdaka e meden hibe yide din videoji di tawata CNRD tigino andi bedaynay woni be fenay woni kono na enen di videoji wona wadanede videoji din ko wona wadanede ko CDAO ko Union African ko Union European ko Union American ko be do dun do wona wadanede jonnon e landike CNRD gotel e piji tati yo CNRD wata tawno be lekkol be do wata tawno be fonctionnaire be do wata tawno be sori be do e reception ji mabbe din sibe wawata dun do yobe newnan en enen kadi yalten holle jamaa mettu bernde meden sibe wawata dun do yobe accu hande kadi awo propaganda mabbe on menen kadi non me wada ko me wadata ko wonno no woni ko me wadata don kon ko darnugo leydi din men ina jamaa woni ka suudu wata o yaltude ko dun do marno are ko mi yatta taw on don fellite andon ko signature hari Rio Tinto on ko dun do woni ko be falano simando be hendike dun don hari be huli wata CNRD on jettu o jisman do jonnamo sin be yibe dai be yati repeti signature de contrat irreversible hande kay be ni procedure woni irreversible be jonni be hay avance de démarrage be mabbi ke ndolingo on doli mo tawata be jettuno on contrat do yawgol tawa FMI e Banque Mondiale inna be hino seke on comme incredible mede way yobitude on buddi nyawle men buddi en d'autre terme be mabbi ke ndoli wanga ngangal tawata be wawata tuttude be jonna kam buddi ka be wawata yide be rembourser sinna may be bonno o contrat do procès mo be yata e mudun on ko procès mo tawata be wawata yaltude e mudun ko be hulno ko wata chinwa ben hendo o force do feundo do ni kambe woni plus grand producteur de fer ko kambe feundo woni buri jettude gisement de bauxite meden on c'est une question économique hari ko mabbe wada gabo e der mbodo ko ma hari be famina wondema be bonanamo kanko be anyamo kanko CNRD be menage carotte on don ha be gayni non hande kadi signe de contrat ji di gibi do nabi yeso CNRD leydi ding e kammo gon faadi raybe
hebe dabude go jonnobe be mbudi be yibe nyawluike ka pays de golf arabico be jonnama mbudi be jettidi mbudi do fo be soodi pinka be soodi alaaji konko tawata be jogaki nunkure den be wawata ka di fewto de wara o jama do fo communauté internationale on hino aino debe be jonni be hande kadi avertissement ji be yi kanyun kadi dundaranke jogo kanyun kadi arika scène politique internationale mi andina en do non karabbi ningol gere mo yudo wadi ukraine on do tere ngon kanyun kadi sansay hari be wadu fi yo kanko putin yo fewtu don o hilno don ha be wawa sortude hande kadi palestine ha be wawa hendade tere mabbe on sengo sengo israel on be wawi hendade don no bay hari anan on tumabe memminani israel be memminani palestine wo liban no wallitade be iran hino wallitade be e hanno risi no wallitade be kambe non be fala hettude o teren do be récupérer teren mabbe on be memmini tension mo tawata wodda sengo risi on don kanko putin o gerdi don en d'autre terme be sacrifie kambe ukrainien be be wadi jeu de dame fino be wawira hettirde teren mabbe on fewndo tayno sofani mo kanko putin ha yehi o noddo ikoreem be ar wallitomo dum do fo ko fino be jonniramo kaw hilno be wawa hettude teren mabbe on dido fo hadi mi wawatano en di jonnude ka fuddo denun taw deba on taw mi watano en orientude parce que mi jonnaka autorisation goddi gono ton andon non mi tawta fes ko woni be hebude bon kambe kono no woni non kambe kadi ko leydi mabbe dimbe mapani min kadi ko leydi an dimmi mapani ko ko hebi iranien ko ko hebi libane ko ko hebi syrien kala ko hebi be do ko mi tawta few kono ko woni kon ka leydi an ko dum do mapinimi si tayno dum do rewa yo taw an kadi afinai janga hakunde be libane be tawno be hankimbe marno dole be nangi dabugol mbudi be nangi wobbe mabbe fijugol be wedditi e leydi mabbe be da kanyun nangi pirgol fino hettira leydi mabbe mbudi ka be hebi kon fo be alti yimbe si asubaagi hakunde be do do kombo suboto a kombo jembata ayay haram tori kala wono ballo meden hawrindina e sawaba do darnode do mi juula dans 7 à 10 minutes haray de wadde live meden on avec notre invité tori kala wono ballo meden hawrindina e sawaba Allahumma amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh on est dans 10 minutes